Jokli l'Islam. Jokli l'Islam ko joyi. No hadith nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo jam e kisal woni mum o no wiiri: buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah, iqamati salati wa ita'i zakati wa hajjil bayti wa sawmi ramadan. Muttafaqun alayhi. Oɗo hadis jofoto ko jokli l'Islam joyɗi. Jogdu adanuru ndu woni seedam faaji ɗiɗi ɗi: seedade deweteɗo ala so wana Allah goto bajjo o, seedade Muhammad ko maccuɗo makko ko nulaɗo makko. Ɗiɗo woni jogdu arwaniru. Jogdu ɗimmiru ndu ko njulu. Jogdu tataɓiru ndu ko asakal, dañjo jawdi fof aska. Jogdu nayaɓiru ndu ko hajju. Hajju makka wonande jogiiɗo jawdi en hattani ne jogii cellal muɗum yaha hajjoya makka farilla mum. Jogdu joyɓiru ndu ko korka. Ɗiɗo joyi ngoni jokli l'Islam, walla sa welama mbiya dosɗe l'Islam. Ɗum woni arkanul Islam.